Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ndaroɓe e yawmon Pindi TV en garti e katande jomiraɗo ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Eɗen goni hande e aljuma 26 lewru juillet hitande ujunnaje 2024. Joni paɗen ko e jayndeji leydi Sénégal. Ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗo e jaynde Vox Populi hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal maɓɓe kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe mbaɗi toon ko natal horejo kanɗon lande wiyeteka Gomsa Bopp on woni Bougane Gueye Dany lundiyanke o ɓe mbitande ko Bougane Gueye Dany suuti konngudi fewde e laamu leydi Sénégal ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Vox Populi goɗɗum ko tawate e nder jayde nde Vox Populi ko on ɗon tana mo ganduɗa kay diwan mo Matam finidi ɗum e ñalawma hanki o ɗum ko caggal on ɗon accident baɗɗo ha yoɓi pittali jeegomo e wonta noon kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe garti hen ha no hannirta e wiide mabɓe kay oɗo saaha joni 14 ene gañi hen yoga hen noon on gondi ko e gañande cattuɗi ɗum e wiide jayde Vox Populi. Jayde Le Quotidien kañum arti e ko yowiti e on ɗon accident e wiide mabɓe kay yimɓe jeegom ko kañumen kay goni ko dutti e jomumen wonten ko mbasi pitali mumen e on ɗon accident mo ganduɗa kay fini hanki toon to diwan mo Matam ko wona ɗum ko ɓe garti e ko yowiti e alhaali awo kam e jayndiyankagal ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe mbitande ko laamu ngu kay weddima ko wiyete ko sahiraji muɗum ko yowiti e on ɗon fannu ɗum ine yaaji e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Le Quotidien e jayde Direct News kañum arti e ko yowiti e ko ganduɗa hoorema ko kañum woni ko wiyete ko immigration clandestine ɓe mbitande ko immigration clandestine woni tan ɗen ɗon ɗalle ɗe ganduɗa kay taw ko ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe mbitande ko jeeji ɗi nana continue ha joni ɓe mbi noon ko ine tolni e 83 kay ene maaya ñalawma kala ɗum ko wiide e nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Direct News honno jirɗon no mbaɗiri e natal maɓɓe arwonide e wonta noon hono kan ɗon laana jolnuka yimɓe ha heewi ene wonta noon kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay ko kañɓe goni ɓe Direct News garti e on ɗon fannu no hannirta niyete. Jayde Busby Le Jour kañum arti e ko yowiti e on ɗon accident mo ganduɗa kay ko accident kamniɗo mo ganduɗa diwan mo Matam finiri ɗum ñalawma hanki o ɓe mbi noon ko pitali jeegomo goni kay ko keddi e on ɗon accident ha joni e nder jayde Busby Le Jour ɓe garti e fawgu jungo ko ine tolni e policier ji jeenayo ɓen ɗon policier ji jeenayo noon tuma ko wujjude koppareje ko ine tolni e 200 million ɗum ine yaaji e hello ɗiɗi kam e tati e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde Busby Le Jour. Jayde gendiri nde Le Soleil kañum waɗi e gardinde natal muɗum ko hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi kañum kay arti e ko yowiti e ganduɗa kay ko kañum woni gañam tumagu teskangu e ko yowiti e sengo coftal ɓalli kamɓe noon musidɓe men jayndiyankoɓe woni jayde gendiri nde ɓe jaññime hen ha no hannirta niyete e nder nden ɗon jayde ko wona ɗum ko ɓe garti e on ɗon accident mo ganduɗa kay waɗino hanki toon to diwan mo Matam ɓe mbi noon ko pittali jeegom goni ko keddi e on ɗon accident ko wona ɗum ko 14 gañima hen e hen ɓen 14 gañiɓe noon ɓe mbi ko ine tolni e jeegomo ine gondi e gañanɗe cattuɗe ɗum noon ko caggal on ɗon accident mo ganduɗa kay waɗi hanki toon to diwan mo Matam. Jayde Le Républicain kañum arti ko yowiti e suudu sardeji leydi Sénégal ɓe mbitande ko toon to assemblée nationale mo leydi Sénégal ɓe ganduɗa kañum goni membre de bureau en ɓe komin kay ene nodda ha toon e ñalawma hande o ɗum woni ko jayde nde waɗi titré e hello muɗum arwani o e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Le Républicain. Jayde Le Peuple kañum arti tan ko e ɗin ɗon déplacement uji woni tan ɗin ɗon yaaduji ɗi ganduɗa kay gila o jooɗi e jappere leydi Sénégal ha joni o waɗi ɗum ɓe mbi noon ko ine tolni e 34 362 kilométre kanko kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye o waɗi ɗum parcourir ɓe garti noon e ɗen ɗon leyɗele ɗe ganduɗa kay o yeehi ɗum ɓe mbaɗi kadi détaillé nombre de kilométre uji hakkude leydi kala e leydi Sénégal ɓe mbitande e ɗin ɗon déplacement uji ala foof accord économique mo ganduɗa kay leydi Sénégal sifodirama ɗum ko jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Peuple waɗi ɗum e gardidi natal muɗum ko ɗum ni saabi ɓe guinniri ɗum e
nder jomay won. Jayde La Dépêche kanyum arti e ko yuwiti e mayde ben don sukabe be ganda kay ko tawanoma ina may nyande talata e jawtudo ton to Thiaroye sur Mer ataw non be may ko e nder auto mo ganda kay ko auto pannodo ina gari don be bitande autopsie o yalti wadi révélé holliti tan kambe ben don sukabe ko tiagal ndebe naati e nder on don auto be donki ko fofde ko dum ni e jeyi sababu mayde mabbe kambe ben don sukabe ko dum woni ko holliri on autopsie o mo ganda holma kanyum woni hollirama ko yuwiti e mayde hono ben don sukabe tato be ganda kay duttinoma e joomumen dum ko e nyande talata nde ton to Thiaroye sur Mer legal tawatengal doyte e lamorgo go o Dakar. Jayde Dakar Times kanyum arti e ko yuwiti alhaali dal ndewani lawol be bitande ko sukabe Senegal nabe en jokki e majjude e maaje e kadde be bi non doy national ko dum kay mbele jog mbele fotani wadede be bi non mbele fotani wadede e doy national ko dum woni ko musibe men e jayden ko be namdal ngal be mbadi e gardindi e natal mabbe ko dum ko kongudi o ganda kany woni Bougane Gueye Dany fewde e ardibe leydi ndi ine tawe e nder den don jayde ganda kany woni jayde Dakar Times jayde Les Échos ha joni arti e kongudi o ganda kany woni Bougane Gueye Dany mo ganda kay suuti din non kongudi e fewde e laamu leydi Senegal ko dum ko be garti e jaggal o ganda kany woni Ahmed Suzanne Camara be bi kay ko Ahmed Suzanne Camara kanyum ma wade defere e nyalawma hande o dum ine yaaji e nder den don jayde ganda kany woni jayde Les Échos jayde cioftal ballinde woni jayde Stade quotidien nokku do gudditen e jaydeji meden kambe non be gatti tan ko e ko yuwiti e Ligue des Champions be bitande ko Senegal nabe njoyotan mbadi qualifié e ko yuwiti e on don fannu ko wana dum ko be gatti e o mo ganda kany woni Moussa Niakhaté wondude e o mo ganda kany woni Crépin Diatta kam e Ismaïla Jacobs goddum ko ina tawe e nder jayde be gatti e ko yuwiti e alhaali Jeux Olympiques be bitande ko Senegal hakkunde mudum e tarikh ko yuwiti e Jeux Olympiques gile 1964 ha nyalawma hande o wadde non ko duubi capan e jeegom ko Senegal bammi wadde participer e Jeux Olympiques be gatti non e ben don be ganda kay ina jogori wadande représenter leydi Senegal e ko yuwiti e den don on don fête mondial ko yuwiti e sengo cioftal balli dum musibe men e jaynyanko be garti hen hano hanirta niyete musibe teddube hettibe hedibe ndarobe ayawmon Pindi TV ko dum do won komin kam non robindo lade yogo eko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Senegal adi meden e robindo jayndeji ko saha goddo soko geno haji do enden min bion jokke hettade kam e doftade programme uji di Pindi TV aljuma mubarak.